o walliray lan tun si mi maayi hara karamoko en duwanaaki lan. Anndi ko paykun tusukun ni. Jooni hikun e ɗeɗɗere mayde. Mawɓe makko ngon no weltii, ɓe addi ɓiɗɗo maɓɓe on jannde, si o maayi ka ceerno on haray, ɓe wiyay ko yawnooɗo jannde maayi, ko battane moƴƴo ka. Paykun kun non wii neene, na baaba, na awa si mi maayii ɗoo, ɓay ɗon faalaa e mi faato e juuɗe karamoko an en, awa de min ko gollan muusude ɗoo, mi hoolaaki e ceelan, haray mi jaɓi. Hay so nattaali lan, kono non ta karamoko en duwano lan de. Ɓenni fii he ɗum. Anndi no sikka paykun ko maayo ɗon e ɗon. Wono e seeɗa tun kun ndikki. Tawi jaka ko darsu Allah woni jannude ɓe. Paykun kun ɗiwti tun, kun immi kun dari, ɓe ni, "O ndikki." Ɓe tawi o ndikki. Ɓe wondi e paykun kun ɗon balɗe. Karamoko makko noddi mo, ɓay yumma makko e ben makko waynitike hootugol. Ɓe ni, "Ene kaari, ko honɗum wi'iranoɗaa mawɓe maa ɓen si mi maayii wota ɓe accu mi du'ano maa?" O wi'i, "A, karamoko en o maakanno men, Allah jaɓantaa mo, jaɓantaa mo kanko Allah, Allah yurmintaa mo, yurmetaake. Ko onon maakanno men ɗum." Ɓe wi'i, "Way, ɗum wonaa yewtere am min, ko maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo maaki Allah yurmintaa mo, yurmintaa." O wi'i, "Awa karamoko en menen non so on nanngii men, piigol men ɗoo, men jeejiray on fii Allah, si men wi'i fii Allah on ɓeyday. On accirtaa fii Allah. Jooni non so on wi'i yo Allah yaafano lan, Allah yaafoto, on maaki si Allah, Allah yaafantaako mo, yaafantaako." A ko ɗum waɗi mi wiiri ɓay si goɗɗo maayi ko doorante ko fii Allah yaafano mo. Ɓay non on yaafantaako sabu Allah. Miɗo anndi Allah accanoytaa lan, mi wi'oto on du'ano lan. Karamoko en maaki, ko sabu ɗum woni ceerno on maaki a jaaraama. Onon ɗoo mi du'anike on hoote, on adduno ɓiɗɗo mon on yo mi jannu mo, kono o woni karamoko am o jannii lan. Gila nden ñande ceerno on naati, kala loyru e paatawol ko o jogii fof o haykoyi. O arti. O wonti ceernoojo, jooni si o nanngi paykun tun ko o wi'i sabi Allah, o wi'a mi accii. Ko goonga ka ne'ugol paykun koye janfoto en. Si koye anndi acciray fii Allah kadi, a ko iwtiranay ma ɗon moƴƴataa. Jooni non ko honno gerdetee? Si tawi paykun kun nde kun sukki bonnugol, nde nannguɗaa ko wo ko wi'ay fii Allah, karamokooɓe wi ko honɗum wi'ataa? Nanngu mo tun wi'a min kadi mi nanngirii ma fii Allah hannde accu piye. Hein? Fii Allah accu hannde mi focce ɓay a neeɓi bonnude. So wi'ay ɗon fii Allah wi'a, "Mi jeejirii ma fii Allah a jaɓaari, ko min tawadi, accu jaɓanaa lan fii Allah on." Anndi haray a attike mo. Kono ta ñeeñii haa o wi'a fii Allah. So wi'i ma fii Allah, tigi tigi on, si naa mo hiddu waɗetee, nanngidaaɗo e jinaa maa nguyaa ka Islaamu ñaawata, maa wano bonnoowo bonnereeji tiiɗuɗi maa taƴoowo laawol, kala wi'uɗo mi jeejirii ma fii Allah, Allah wi'i, "Fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham." Hulee Allah on mo jeejirteɗon sabu mum jaɓon. Kala mo jaɓirtaa fii Allah, Allah jaɓantaa mo. En faami? Awa haray e ɗum ɗon, en wattanay haqqille ɗum moƴƴa moƴƴa e nder ne'ugol ngol. Hara on tigi wonaari ñama kuure maa ñaaɗa haa tawa fayɓe ɓen sino jannude paykun payra si fondi e makko kun hibbay ndiyan. On ɗon naa o jannoowo. Ghilzatul qalb.